weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tollowre ɓundu fuladu ko on waktu yoni ha to Fas Gounass e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hanki o jonde catal ɓamtare dowri joɗima hanki to Matama ngam yidde kay rokkude ko ene tolno 158 wuro taw koye kuɓɓama jalta e niɓɓere ha laaɓa to leydi Mauritanie toɓoli kewɗi jippiɗi toon to gorgol teskama wonande diƴƴe kewɗe taw kadi koye yogay leeɗe e takko kay haydi laamu ngu holliti ma ƴettu hen peeje mawɗe no fewi ngam haɓade ɗen gueɗe kala to haayi kene jooɗo e balɗe ɗiɗi jiyani ndiyam ɗum ko caggal kay wonande ɓe to golle ɗam ndiyam joguiɗam caɗele no fewi tambiɓe on fannu kolliti ma ɓeydu darde kame golle ngam oɗo saha rokkude haya ndiyam labɗam to Guinée Conakry ha hande sunare ene jokki toon no ɓeɗo manniya ganduɗa kene tolno e pittali sappo ha hande cuwata o yiitede kuɓeji koko nderguiti e dow men ɗum ko caggal kene tolno e sappo ya jeeyo neɗɗo yiitede hen kabruji men maɗen ha to Niger Burkina Faso ma jaa toon to Benin Côte d'Ivoire nonne kadi Centrafrique Cameroun ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoridi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché Aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuudo jinneji wi ko firtata aadi mo asdire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓeerno ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe lecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on godduɗo e prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opéré jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkude mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie ñalle moon musidɓe tedduɓe mawde nogase ɗiɗi jugo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba jayde moon jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene tintina ne teddinira dendagal bandiraɓe heeɗiyankoɓe mum kala ɗi ñalɗi wonande yewtere ɗiɓe jiiɗi yuɓɓinde taw kadi ko toon to cuuɗi men wendu bo seyaɓe taw kadi koye fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr kame Khalid Abdoullahi Sy e garde goola bandiraɗo debbo e tedduɗo sohna Aminata Guissé dendagal wallidiɓe mum kala aɓe bismi en noon dendagal guure tariɗe wendu bo seyaɓe kono kadi leydi Sénégal kala Mauritanie Mali Gambie e Guinée ha e diaspora o kala nden yewtere yuɓɓintuɗoma ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr aɓe bismi en dendagal bandiraɓe julɓe kala so tawi koto leydi Mauritanie teddugal faama e dow inde Haali Abouba dendagal bandiraɓe julɓe ɗo mbawi wonde kala ɗin ñalɗi noon mbaɗete ko nogase jeegom e nogase jeeɗiɗi lewru fanduɗo en o lewru septembre so tawi jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi men wendu bosiyaɓe kalno jiɗen ko laaɓi en wawi jokkodirde nde to ngode 00 221 77 549 29 à 32 kala hen ko jiɗɗa ma men ko laaɓi ɗi ñalɗi paamay dow inde teddungal ceerno Alhaji Abdourahmani Ka gorko mo Daara Jolofa kono kadi enene sohna Hadja Binta de debbo mo siiwi kono kadi gorel te kame directeur mum kala keedani hen caggal ma ɗofnodire moɗon e oɗon a ñalawma gattaten koye kumpital men ɗemgal pular e nder genidi leydi Sénégal ɗum ko caggal nde Arabie Saoudite yuɓɓini ko fate banggue kawguel hefto alqouranil karima kene tolno nogas ken tolno temedere nogas jeetati leydi wawi tawtorede oɗo saaha noon tataɓo nawɗo oɗon raaya inde makko Aliou Badara Diane kanko noon ko suka Sénégal naajo mo duuɓi 12 kanko ari tataɓo ngam wonande concours hefto alqouranil karima ngam teskede jangguinma ko ene selli baaro kono ne kadi ko fate sifa karfeje ɗe kala hen ko siddate ko fooɗete kala o teskama hen wawdemo on jangguin no fewi ma en garto hen so tawi jomiraɗo haaji jeheten ko aton to Mbagne walla mbiyen jeyeten ko aton to Mbane noon tawete koye diwan walla mbiyen tawete koye département mo Podor toon kadi woɗɗani Saint-Louis taw kadi ko eɗon région e hoore muɗum wonande ardiɓe guure kewɗe noon e nder Saint-Louis jooɗima jonde jaam yamre ɗum noon ko hakkude aynaɓe kame remoɓe
ngam tafde kay koyde jam bawɗedude jam hakkunde ɓe remoɓe kame aynaɓe holliti ɗum noon ko Boubacara Ba artiɓe yoga e guure ɓe kolliti alay saago maire uji finoɓe e nder région de Saint-Louis ko noonne kadi wonande autorité ji ɗi ha tenti kadi force de l'ordre ko wayno police gendarmerie kala alay saago wadde jungo e jungo ngam kaldigal kewgal peele jokkere enɗam kame jaam wawa yehede hakkunde aynaɓe kame remoɓe beele jaam dumoɗon saabu sa wi gaynako tan a wiyat demowo sa wi demowo a wiyat gaynako ɓe ɗiɗo noon so tawi guuri haare tan ene gasa kadi rendo ngo wawa jiiɓade no fewi nde tawno kamɓe kewi koddude e nokkuji ɗi ceertani alay saago noon jewte kewɗe mbawa yuɓɓinede hen to Matam programme ko fate banggue kuɓɓam guure dowri kala ngam ɓamtare muɗum nden jonde joɗima hanki o to Matam e tawtorede coordinateur ngal cotal woni Ngora Sena holliti noon ken tolno 150 wuro ma mbaw hebde kuɓɓam hen kene foto wonde 62 wuro ɗum tawete koye département mo Matam 54 wuro tawete koye département mo Kanel 56 wuro ɗum tawete koye département mo Ranérou kene foto wonde 3,686 foyre galle ma hebde kuɓɓam yalta e niɓɓere ha laaɓa jarmum kala ma wonoy 13 piccal 9 milliard taw koye koppareje français fa toppitiɓe kisal maayo ngo Sénégal aɓe jokki hande habrude ngo maayo dille muma e natgol muɗum ngo ngati fongo e fongo aɓe mbiya tan yimɓeɓe ne mbawata rentade guila e joomen guese ha ɓen taccuɓe ndemoya banggueji goɗɗi kala ha ɓen ɓe galleji men takki ɗeɗo hen maaje kala ngam teskede ndungu ngu ma diƴƴe jippa yeewa ɗum noon ngo maayo ngo ganduɗa fallema to Kidira ha fayenma Bakkila Matam Podor ha to Saint-Louis kala ma ngattu fongo e fongo ha watta kaya wamde baldude mum kala aɓe ndentino noon hewɓe taw kadi koye dilloɓe e takko ngo maayo ngo Sénégal gollotoɓe SONAGED taw koye cetal cinnodirgal e dawñi ngal ganduɗa ko darno ngal guila tan 2022 e laamu Macky Sall kene foto wonde lebbi 14 ɓe kolliti ɓe keɓani jebdi mabɓe 31 agent liggotoɓe guila e pittugol e ɓoftugol kolliti ɗi lebbi 14 ɓe guuri ko caɗele mawɗe no fewi ko waɗa ɗum kono ɓe erima laamu ngu ha tenti ngalɗo gollorgal kamɓe kay nanniɓe hen ko yidde gollade wona gollade taw heɓata haydara de toon sa heɓata haydara ala ko mbawɗa a gollude hen wondemo e nder kaso haɗanimo jokkude golle makko on woni maire wuuro Saint-Louis woni Mansour Faye guila toon to Rebeuss wo ummini projet ngam riwtude niɓɓere yoga e plage uji publique e nder wuuro Saint-Louis ha tenti noon plage Baye Ndar ngam oɗo saaha ƴellide yonnude ngarɗinde ha ɓiɓɓe wuuro ngo gona e jaam e kisala inde makko ko Bougar Diouf kanko noon ardi mouvement VP kam woni noddaɗo hande o yeeso cybercriminel taw kadi koko fati banggue police ɗum koye haalande o haalno ko fati Sonko e nder Casamance kono kadi gam hettede moy oɗon sifa ko haalno hen ko to Tambacounda ko suka mo duuɓi sappo kañum woni jaaduɗo ya ndiyam yiita ko ene wasi fittano e nder commune mo Xayan noon taw koye département mo Koumpentoum on suka noon mo duuɓi sappo koye wuuro wiyetego Sinthiou Manda ko toon tigui o jeeya koye sukaɓe o fijjanno ko nder tati naate ndiyam yaade warago yitoya ko caggal mum ene wasi fittandu muɗum to Bargné to ne gari kene foto wonde temedere e jeetato migrant ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru ɗo wona e ndungu toɓoli ne keewa ko ɓen tigui gonno e laana balɗe ɗiɗi ene padi kadi ha keeɓa départ moƴƴo mbawa yaade caggal ñukidade e renseignement e ballodiral police mo Bargné wawi fawde juuɗe mum e kaɗon laana ɗum ko toon to plage mo Sococim kamɓe kala noon aɓe tawi juuɗe ɓe dadiɓe 90 ko Sénégal naajo 31 jiiya ko toon to Guinée ɗiɗo ko Mali naɓe goto ko Nigéria naajo hakkude jobɗo e 60 ujunere e 120 ujunere kamɓe kala ɓe paano ko toon to Espagne o saaha ɓe tawi e juuɗe
ɓen aɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe keddorɗen koye leydi ndi Sénégal jeeyeten ko ha ton to plage mo point o noon ko sagataɓe tato kay nanga toon e nder ndiyam ɗum ko ñande nogas ndu lewru woni kikiɗe jamma hecciyanke o enen goni ndiyam kamɓe kala noon koɓe gorjiguene woni tan koɓe debati gorkati en aɓe goni nder ndiyam aɓe luuɗodira toon ɗum koye caggal visile ɓen renoɓe mbawi tigui fawde mabɓe juuɗe haade police arde kam taw ɓe piyama haaɓe battidi toon to hôpital caggal mum noon ɓe totta juuɗe saria leydi ndi ɗiɗo mbiyama teeb golle men ko funtude yimɓe to banggue visa ji fo visa haalisaji kewɗi kay ɓeɓe ñamani yimɓe to Guédiawaye kamɓe ɗon mbiyama teeb ɓe darima yeeso procureur tribunal Pikine Guédiawaye o saaha ƴetti visa ji mabɓe e visa ji gonga e gonga faade to kaso caggal kay kamɓe pewnano ko visa ji fenade gam hebde hen haalisa oɗo saaha noon aɓe tawe e nder kaso to Podor paɗen département mo Podor commune mo Fanayi wuritengo tatki ko diƴƴe kay e keneli garɗi toon jeeyi sababu ha ken tolno e salluji 5 classe kañum woni ko yani 90 hakkude mbaalu e mbeewa kay woni ko maayi hen galleji kewɗi tawi o saaha woni hen nannude ndiyam woni hen kadi dirguitiɗi taw koye tooɓo wondude hendu hewndu ardu toon no feewi tribunal de Dakar ñaawi biteɗo Fatou Kiné Cissé mo ganduɗa ko debbo gaddiɗo société tata mo ganduɗa ko fate banggue jeygu armée ji e nder leydi ndi Sénégal kanko noon wonande kay e haalande o haalno ko fate nden kay kisal hoorejo leydi Sénégal kami hoore jago leydi Sénégal taw koye officier toɗɗaɗo ɓattinoɗo hoore leydi jaltuɗo o nden haalande noon o holliti ko yiyande makko tan kono yiira kay oɗo saaha ko jalkiɗɗo nden kay kisal hoorejo leydi kami hoore jagorɗo o gila noon 23 avril wo nanggano 17 lewru manduɗo hen ndu ko nden fonnodirade yeeso juge hawre noon woni to pavillon o wona karɗo celal e wiide avocat makko ñawre makko yani duuɓi 2 e kaso hitande ferme yiyata nangue hitande wonde wawi yaltude kono procureur yamirno tan ko yo taƴane lebbi 6 kono ñawowo o yeehi ha woɗɗoy no feewi accident musɗo baɗɗo hande o e nder autoji biyeteɗi Cheikhouna Sarifa on Mitsubishi mo ganduɗa kam tigui yani neɗɗo goto noon wasi hen fittanu yimɓe ɗiɗo gañi men ɓen gañiɓe nawama toon to hôpital mo Rissa Toll kanko on basɗo hen fittande mum o ɗum waɗi koye commune mo Gamaje Sar waɗɗani tareji ko toon on accident musɗo waɗi taw kadi ɗum waɗi koye ɗi autoji biyeteɗi Cheikhouna Sarif kendiraɗi kewɗi wadde accident e nder leydi ndi Sénégal étudiaji gaboneji wonɓe leydi Sénégal tenti Dakar moɓodiri heccanke o gam hollide mette mabɓe faade laamu leydi Gabon ɗum noon ɓe kolliti ɓe jooɗima lebbi 7 ɓe keɓani boursiji mabɓe holno ɓe jaɓirta luwasuji mabɓe ñamde yarde ɗe gueɗe kala ko gueɗe ceerɗe no fewi ɓe erima leydi mabɓe ɗum ko ñalawma heccanke o ɓe mbaɗi ngal moɓodiral taw kadi koye nder leydi ndi Sénégal huccodirde yoga e pelle jaydi yankoje gonkay mini yande keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika golle ma jooɗi peewi so en gummima nder leydi ndi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie janoɗo tawtorede jonde yuɓɓinanode toon to Japon arti e nder leydi muɗum o ɓorti oɗon wutti o fayi to wuuro makko noko biyeɗo Boumay Dida gam wonande jokkoyde foftore makko koye foftorde makko wonno caggal noon o ɓornti wutte golle o yeehi tawtorede nde jonde warti ɓorti o wutti o fayi toon to wuuro makko e less haymaji omo yara kosam ɓirɗam ɗam gueloɗi foftorde makko balɗe 15 ɗum ko caggal golle ken tolno e lebbi 12 taw koye gardindu e golle taw koye laamu leydi ndi jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie Mohamed Salem Wuld Marsjoga jooɗo dima e nelaɗo États-Unis de Amérique taw koto banggue Sénat
woni John Thomas ɓe mbawi yettide toɓɓe jaƴƴe no fewi tenti noon gueɗe dendade hakkude leydi Amérique kam e Mauritanie gam ɓeydude golle jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala conseil de la fatwa ɓe garti e gueɗe bonande bordingol jawdi e nder leydi Mauritanie ɓe garti hen noon hollirde saria ko haali hen ko ɗen gueɗe ne karmi no fewi ha tenti noon rewɓe suɗotoɓe ha yooɗa jalto jamma jaaha la case walla nokkuji goɗɗi kala gam dewgal jaaha noon mbaala batirde haalisaji ɓe kolliti ɗen gueɗe kala ko gueɗe karmuɗe to banggue diine ko ala ɗum ko kadi ɗen bongomanuji kongoɗi ɗen taballeji ene jimma ne kala ko wodani e maɗa wanje men haalisaji ɓe kolli ɗen gueɗe kala nabi sallam wonko haali hen ko borjinde jawdi dayiul mal haram e wiide ngal ɗon cetal kono kadi ɓe kolli fukkude haalisaji kewɗi e jombajo eɗen gueɗe kala ɓe garti hen e yañade sifa on sariya kala hande o noon wonande laamu leydi ndi hokkirino yamirore wonande ɓen almameɓe hutbaji mumen kono kadi ɓen wajotoɓe nde gartata e valeur neɗɗo no fewi nde tawno ko Allah tagui neɗɗo tagani noon wonande debbo ko gorko gorko ko debbo kono wona gorko e gorko kayya e o sifa jiyaɗo ɗum ko halkare mawde no fewi on sifa noon wonande hewɓe garti e wasiyade yimɓeɓe nde timminta neɗɗako mumen nde tawno neɗɗo yo won neɗɗo so Allah waɗima gorko gona gorko moƴƴo kellifaɗo joguiɗo cuddiɗo moƴƴo pewɗo joguiɗo joom galle ko ɗum woni gurdam moƴƴam kono wona gorko yo wonde gorko debbo wonda e gorko ɗum koko lundi haqqille koko lundi diine koko lundi kadi aada kame pinol tene kadi ala ko dañete hen so wona ñabbuji ɓoli no fewi keddoɗen koye leydi ndi Mauritanie hewɓe yeeyoɓe taw kadi koto marché Sebakha kañumen hanki moɓodiri gam hollirde mette mumen ko fate kene tolno temedde ɗiɗi magasin guddaɗo taw uddirima ko municipalité kono ha ɗo hen ɓe ganda ko jeeyi sababu ngol uddugol ngal moɓodiral hanki noon ko police wiɓe ɓe mbawi ittede ɗon wuuro kay heyɗi caggal toɓoli kewɗi jippiɗi toon to gorgola e kala ñalawma walla kala jamma ne wonda e keneli wonande yoga e leeɗe diƴƴe kewɗe kay cokkima hen no fewi gam teskede wuuro kay heyɗi so tawi ndungu ngu ari galleji kewɗi ne nanna ndiyama caɗele mawɗe teskade laamu ngu holliti ngal cetal rewino ɗen golle maɓe gummini hen golle jawɗe no fewi gam fabade wuuro kay heydi e balduɗi mum kala ha tenti noon ha tenti noon ko fate gorgol kam e ko taari oɗon sifa kala haɗen gueɗe kala ɓuura rewde lawola yogay galleji e leeɗe taweteɗe adel bagour puɗɗino nannude ndiyam hewɓe armé leydi nelnoɓe toon mbawi egguindeɓe wonande kay haɗin galleji mbawa fewniteɗe ɓe tottama nokkuji goɗɗi ne wondi ndenka e kisal kam yoga e guuraji kala toon waddebu koreji suka debbo mbaɗanoɗo opére taw kadi koto clinique koto clinique cinéma kamɓe noon cinéma wonande caggal ngue waɗa opére jen guel yalti aduna wonande koreji makko noon kolliti yiddeɓe kay konde enquête waɗete hen ha ande holko yooɓi fittando maggela londiyanke biyeteɗo Ahmed Wuld Samba mo ganduɗa ko ñawanoɗo hitande nder kaso wonande kay kene no ñogase jeeɗiɗi ndulewru undu gonɗen ko nden wonande dossier makko uddite e wiide avocat makko Yaqouba Al Safi hollitiɗoma ñalawma hanki o ko accident musto waɗi to legal Sococim PS ɗum ko hakkude camion citerne ne wonde otoji ɗi tuktuk goto kami moto goto kanji cokkodiri wonnoɓe moto mo tuktuk o ɗiɗo mbasi en pittal min e giwno koto marché marocaine ɓe paano koto hedde home point mo Madrid kamɓe ɓen wonnoɓe hen mbasi pittal min waɗi hen noon gañiɓe nawama toon to hôpital finoɓe to Mal hanki moɓodiral manggal gam waytade duuɓi walla mbiyen gam waytade balɗe sappo e ɗiɗi ɓe ngala ndiyam jarateɗam ni haydara goɗɗum ɓe kolliti so tawi jokkiri ni ko caɗele mawɗe kaya woni ko jokkaniɓe e nder leydi ndi leydi Mauritanie. Kullu yo
so en jeewi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko to leydi Mali ujunnaje 2,50 taw ko pièce pettoje ɗum woni ko duwagne leydi ndi teeti siftinimon ɗi dumunnaji kala duwagne mo puri kame heema kono ɗiɗo duwonneji kala e poste oji goni tan koye nangude kala ñalawma ɗen pettoje ɓen yiltoɓe kanŋe e suuɗayru e fewnoɓe kay yogay bomboje artisanal kala kewi hutorade ko ɗin tisuji no fewi walla ɗen pièce aji ɓe kolliti noon ɓe teɗima hen ken tolno 1952 taw kadi ko ɓen waɗoɓe on trafic mbiyama teeɓa oɗo sa ndewnama sariya leydi ndi wuuro haayi nogas e goho e cenke hanki kala yogay leɗe kay goni koye caɗele ndiyama ɗum noon holliti ɗuma wonande ko cetal gardigal ko fate banggue diƴƴe wuuro ngo wonande kay caɗele ne teska wi Moussa Sissoko o saaɓe ƴetti pellital manggal no fewi kay gam dublude golle mabɓe beele kadi wuuro ngo wawi hebde ndiyam timmuɗam kono ɗo saaha ɓe ƴetti camion ngaji citerne gam rokkude wonande hôpital régional mo Fousseïnou Dawo toon to Kaya ha wawi hebde ndiyam timmuɗam beele kadi jokka golle muɗuma Bamako jaɓɓima hande o nogase ɗiɗi ndu lewru août jonde wattude 11 jonde taw kadi nden jonde koko fati e banggue conférence taw koye conférence ko fate banggue wonande jagorɗe golle dendaɗe leyɗele ɗe taw koye Afrique nogase ɗiɗi nogase tati jagoɗo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Chouaid wawi tigui bismede hen kono kadi jagoɗo golle mo leydi Mali o saaha ko artude sifa golleji hakkude leyɗele Afrique Bamako noon jaɓɓi nde jonde ma en gartoya ndeɗo jonde so jomiraɗo haaji Sokela ko gala mayga caggal balɗe nayya nde nawa to kaso mo Bamako yaltinama kaso mo Bamako ɗum ko hanki o wonawama toon to kaso mo Kulikoro kene foto wonde 50 kilométre hakkude mum e Bamako wo tawa yi toon noon hewɓe kay eɓe wo dardino taw koye mouvement 5 ittude on gonnoɗo Ibrahima Boubacar Keita e laamu muɗum ko wona ɗum ko noon ko Ras Bathia Mohamed Youssouf Bathily kono kadi e kaw Issa Njim kono ne kadi ne wondi e Clément Dembélé kame woɗɓe kala o taw yiɗumen e nder oɗon sifa mo ganduɗa ɓen dawriyankoɓe kala taw koye ngal diɗɗal o saaha hewɓe hen ene tawe e nder ɗiɗo hen kasoji ɗum ko caggal wonande jangtale kewɗe ɗeɓe kaali e nder leydi ndi kala paɗena ko toon to Guinée Conakry kone foto wonde ke 15 ɓandu wawi tigui yiitede ene nanno e nder ndiɗo hen leydi ɗum ko caggal daɓɓitande leydi woni tan yerɓande leydi daɓɓiti yimɓe hewɓe naati hen ɓe galleji nderguiti e dow men taw koye diwan mo Koya noko bireɗo Manniya ha ganduɗa ko ene tolno oɗo saaha yimɓe sappo cuwa taw yiitede hewɓe hen ko suddi men ɓe ko ɓiɓɓe men ɓe ko joomen galleji men keddi e nder leydi ndi ko sunare mawde kay woni e nder leydi ndi leydi Guinée Conakry biyeteɗo Sow Alpha Oumar o holliti kanko kay wirtino ko sara huɓere wotere wonani noon suko gorko ne waya nder to caggal wo noddi noon ɓen faaboto ɓe mbawi yaltino ko cukalel gorel tokosel ngel no wuuri ɗon nawa hôpital ko wona ɗum ko noon hande aɓe jokki yiilade beele ɓe jiita kam wuurɓe walla kam ɗi ɓalli ɓittiɗi e nder ɗe leyɗele ɗum ko caggal toɓoli kewɗi jippiɗi toon ha ɗiɗo hen gueɗe kala mbawi feñje hen keddotoɗen koye Afrique jeeheten ko ton to Bénin wonande bus jannoɗo ñande 16 ne joofi 17 nduɗo hen lewru ndu gonɗen to nokku biyeɗo e taw koye nokku Tehio ne tawe nder leydi Bénin ɗum wonno ko jamma on bis panoɗo toon to N'Djamena lamorgo toon to Niamey lamorgo leydi Niger taw kadi koye bis compagnie STM taw kadi koye bis compagne mo leydi Niger kene foto wonde pittali 9 tan mbawi fabede hen 43 neɗɗo mbasi hen pittali mumen o iwno ko toon to Lomé o fayi to Bénin gam faade toon to Niger ko waɗa ɗum ko noon ambassadeur mo leydi Niger taweteɗo to Bénin holliti maɓe guddide en enquête jaaƴo no feewi Niger holliti
wonande yoɓima pittali taw koye gandeji mawɗi no feewi ɗin gandeji noon ko ardiɓe pelle joguitiɗe ko wayno chef de Boko Haram taw ko gardiɗo pelle woni hen biyeteɗo Ibrahima Mahamadou ɓurɗo andirede Bahoura on ɓe kolliti ɓe jooɓima fittan wonno ko ñande 15 lewru ota ko noon koye nder région de Lac Tchad ko tan ɓe mbaɗi nden fiyande on opération kono ko ñalawma hanki o ɓe jaltini nden haalande kamɓe koninkoɓe leydi Niger to Burkina Faso Ouagadougou koninkoɓe mum kolliti ɓe jooɓima pittali kewɗi no feewi ñande alarba jewtuɗo e no taw koye opération futuri nokku biyeteɗo noon ɓe kolliti ken tolno e temedere ko fawi taw ko joguitiɗo ɓe mbawi teɗɗide ɗum ne hen noon gandiji ɗiɗi biyeteɗo Abou Souleymane ne wondi kadi e Abdoul Badiri ɓeɗo hen ɗiɗi ɓe kolliti ɓe nderguiti hen pittali mumen taw kadi ko andiraɓe janguji e biftali kewɗi e nder leydi ndi Burkina Faso to Côte d'Ivoire balɗe 4 tan keddi e date mo ganduɗa joƴƴingol dépôt candidature uji wonande fotɓe heptinede ha hande kay Laurent Gbagbo ni Tidjane Thiam ala hen kala o saaha kay mo inde mum woni e liste électorale ko wona ɗum ko noon yaadiɓe Tidjane Thiam hande kay ne goni e heñayru mawdu no feewi beele kadi inde mbiri mabɓe wawa tigui nannede e liste électorale beele kadi on wawa jeeyede e ɗin sumgoji ɗi ganduɗa hande o to banggue dawrugol leydi ndi ene ɗeɓi herƴude no feewi hakkude laamu ngu kame lundiyankoɓe ɓe ceertane kala saaha aynade konnguɗi gulɗi jaw e laylete rendo ɗo ganduɗa laamu ngu en joofi peɗeli lundo ngo wona yimɓe yiɗɓe jaama e nder leydi ndi e nder leydi ndi taw koye leydi Côte d'Ivoire Centrafrique sumgoji wonande présidentiel tijjama date muɗum noon yaltini ɗum ko jaagoɗo administration territorial leydi ndi wo holliti ko hen ɗumane meɗen fulloyo ɗaɓital pulagu so pulagu noddi on ñagama yafuya no feewi toon to centre afrique sumgoji présidentiel tijja ko nogase jeetati lewru décembre horejo leydi ndi woni toydara oɗo saha holliti ma ƴamtu 3e mandat mo ganduɗa toɗɗono ko 2016 2020 kadi toɗɗita dawal ɗimmala holliti ngol kadi ma o jeeye ɗiɗon sumgoji to leydi Cameroun caggal yontere biftede sukaɓe hewɓe kay taw koye hakkude nokku biyeteɗo Marwa kame kusiri taw koye wuritego Zigwa ɗum noon ɓen caggal kay armée leydi Cameroun nde wawi riddude Boko Haram ha ken tolno e 12 kilométre hakkude muɗum e leydi Nigéria ko nden noon ɓen Boko Haram biftanoɓe ɓen sukaɓe mbawi tigui dogde acci ɓen 12 mbawi o saaha nattude juuɗe armée leydi gam artirede e koreji mumen joolam jaɓeri ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodja en ñaguima yafuya Benyamin Netanyahu hoore jagguɗo leydi Israël holliti udditi demal kaldigal hakkude mum e Gaza kono kadi ɗon ɗo koninkoɓe leydi mum keeɓi no feewi kay gam yande Gaza hebde ɗum contrôle kono ɗo saaha fandare makko konde nandiral waɗete beele ɗi otage uji mbawa accite ɗo gandi Gaza winaɓe ha tenti Hamas hoolaki nde haare beele ma darta so tawi tottiri ni ɓeɗo henna otage uji ha laaɓi beele jogorani wontude goɗɗum nogasi jeeɗiɗi leydi ene hen France Royaume-Uni Allemagne e rima Israël nde jogoto nden kay kisala wonande pittali ɓen jaydiyankoɓe to Gaza e kala saaha yoɓeteɓe kene tolno eɗen leyɗele kala o saaha ɓe jonnani hay seeɗa toon to Cisjordanie ko ganduɗa kene tolno e kene tolno ujunnaje 300 hoɗorde woni ko Israël woni e mahde dow leydi Palestine taw kadi Israël naaɓe jogori joɗade hen loni holliri Gaza woni daɗɗude heege o saaha toon to moyen Orient ɗum noon o saaha ɓe gudditi demuɗe ñagade wonde yimɓe kala ballitta ɓen finaɓe toon ha mbawa dañde
ngura timmuka no feewi to Russie jaagoɗo affaire étrangére leydi mum holliti jaɓata kala ko fati armée ji occidentaux ji ɓatto ni Ukraine ni keerol leydi mum ala hen kala ko wonata tene kadi ɓe kolliti ala kalɗo nandiral woni jindiral hakkude Vladimir Poutine kame Zelensky kala to Iran koye wonande convoi wonande police goto yana subaka hande o ɗum waɗi attaque uji ɗiɗi to ko mbiɗeɗo 6 ans ko ene tolno e police ji joyo mbasen pittali men o sa noon enquête aji luggi gujjitama hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno komin gaddanno moon kumpital men ɗemgal pular kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ñalawma janggo so tawi ala ko faddi ma on ketto musidɗo moon Ali Abouba ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena